batijani Cerno Baro Mbuur anjasidu bimagil tariye cabande jeegom umru Cerno taarixan gulaga masur postoji bayna londiri Sénégal Sudaya Mauritanie haka samas julbe faw nduwani ma Mansour kala nando wema subena jooɗo e leydi hillina ɓe kikito bojji giɗugol Ceerno Baro Mbuur illa subaɓe doka hono doke mane pandini lafaradu en muññiti ikhwanu Mansour on jammati subar ha ñalgo arti altine yurmede Allah telli ngam Ceerno Baro Mbuur sibu julɓe fo coɗara durinoɗo fone labbini hohoɓe fo cakiri duwawuji jeyi Mbuur deser moye disi nder on jamma ruhu wayni heddima Ceerno dow lesane heewi Dakanuru sahadatani ɗum Ceerno sakiri lafgol ore dalilahi addu moye Ceerno Baro Mbuur teddirɗo hulde joomum jinnaɗo ɓurɗo windere lomtiɗo Seykhu Tijani Baay Mansour basiyaɗo diine l'Islam siddigu maɗa heddi ine haala ɓure maɗa est ce que Ceerno Baro Mbuur yamirama nayo yimɓe yolo Ceerno kefta moƴƴere Sile Sarif e Yahya Alhaji Mamour tafsiru ibndandu waɗi taro maɓɓe wi Muhammadu naybitiɓe Suleymana Giya ne yehi Mbuur tawi toɓeno ko jeeɗiɗo Alhaji mawɗo dental Ceerno Hammadi Ceerno Boubacara Gueye ko masuhur Ceerno yamiri galle ma yo ngarde yimɓe timmini Moussa Baro e Babacar e yummum e Mansour e yummeraɓe heddiɓe e ɓiɓɓe rewɓe fof ngari njuuri duwi njabanangam Ceerno Baro Mbuur pibnoro maɓe inara ine hebbele comci muɗum kasankeje karmenirɗi e hajju mabrur lonnoɓe garti kasanimo ƴettimo galle keso ɓaye galle kiiɗɗo jettagol woni Fajiri Mansour ɗon yimɓe juuli dutti paadi e golle gure fof nandi otoji ndewndiri ñande hene pay Mbuur Badara Joola Amadou Tijani bayiɓe ma Sarif Suleymana ɓeetaro jolli maga Buur Ubbama yimɓe jooti ketti e haala dontuɗo muññitawa muñjo haɗata gondi maga ɗoor qul kullu man alayha fanin ngo haala joomen tagaɗo wone tombiñede mayde masdur lomtiɗo wone tijji abbade lomtaɗo mum fadore haydatayaɗu Ceerno Baro Mbuur nawnode Baba Adama ɗaccani ɓurɗo windere
holimi jotoɗo heddade hayro maqbour heddigo Allah welema harokuma go welma almuɓe foke jeenake waddaka nuru yo barke ma heddo caggal maɗa ɓiɓɓe ma dona hissan wa manan mbiyana amina hamur non ɓiɓɓe maɗa mana ñemtinɓe sunna jeɗema amayno ɓiɓɓe ma keeci mehlu mansour yo Allah rokku heddiɓe jiiɗe naftoje handuto e maɗa lomtiɗo ceerno Baro Mbour tabiddo lomtagol mum man ko inde joofi Muhammaduna Ali Ahmadu ceerno Baro Mbour lomtiɗo ceerno hamme Alhaji Ali dimmiti tataɓo on ko ceerno meɗen ceerno Baro Mbour fikirlo diine kumbawo Casamance ceerno men Muhammad Saydou lomtiɗo ceerno Baro Mbour tajidiɗo maɗa kumnuɗo yaafi ɓe jurmagol ma kala paamɗo ɗum e majjuɗo ngam ceerno Baro Mbour ɓoosaru wonta takkere Mansoura wonta baamum mana e himme dontuɗo ngam ceerno Baro Mbour alhamdulillahi hamdan daiman abadan ثم الصلاة على المفتاح ذي النور اللهم صل على سيدنا محمد وسلم